Zafuɗo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi pulaagu. Mi jaari pulaagu, mi do'anima pulaagu. Mino wondi ɗo e Mamadou, giɗo am feccere am wonki. O wiyete Mamadou giɗɗo leñol. Min puɗi ko e nayi, min mawni ko e nayi, min gandi ko nayi. Umar Capaa tittaki nagge, ko andu nagge, andi ɗum. Neɗɗo hutta hoore mon, ƴettota ko hoore mum. Kono min ɗo keɓimi ɗo, mino andi o, mi haali fi nagge tan mi andat. Ɓiɗɗo Basiru Banna. Ɗum woni biribaji bugaji peroji tiiɗe paltoɗi kambo dikkoroji ñalbi jabtoroji gayi. Ko ɗin woni puddinange memordi aduna. Belduɗi nanore jadetake lakara. Goo nayi goo, min Umar Capaa mi andu nagge. Ndaare kam ɗo dartinɗo ɗon kam ɗo mine Mamadou giɗɗo leñol. Eyi, nagge ko urat. Minen min ɗaɓitiranno nagge ko balngol. Wona ƴeeŋa leɗɗe ɗi yurno haano mankora pulaagu. Ti nagge ko a andu Umar, ko balngol mongol tefirtama koccoya ɗo nge suuɗi ɗo. Neɗɗo si ɗaɓita nagge sunge ɗi ɗaɓita yaade waɗa yaha e seere me anda nayi. Jarama ba. Ɗo min goni ɗo ko e conseil régional hannde ɗo Kolda. Conseil régional o ɗo noon arano ɗo waɗede ko alphabétisation ñalɗi ɓamtugol ɗemɗe gelliɗe ko ɗum min garano ɗum noon on jarama. Wanden ara. Hengade ɗi ara. Aɗa continue ɗo vidéo. Semaine nationale de l'alphabétisation ko ɗum min garno ɗo yewrere mum. Yewrere nde noon alhamdulillahi rabbil alamina nde yahi laawol yimɓeɓe kabrodiri, yimɓeɓe ganduɗa ɗin membino e nder alphabétisation piwnoddama ɗo kawriri ɗo hannde tifodiri thème o ko hoɗum wonno ko hollirde tan ho e Sénégal ha e Afrique hannde ko wiyete capital humain ko ɗum woni doygal yimɓe liggoroɓe ngal ɗi jogui caɗele ɗe noon caɗele. Mawɗo pullo a jarama. Ko a garante mawɗo e leñol, ko a daraniɗo leñol, ko a jannguɗo pular, ko a jannguɗo faransi. Mi lartinimama heeɓi duuɓi noga e pawɗi. Kala ɗo pullo mema a darto, ɓeydu darde. Kono si enen jewta wata on jaɓa wiide tem mbi on nde yewtere hammin garanno ɗo usuma ano jangina pular nantine pular o waɗa noddete tem mbi on yewtere. Jarama mawɗo pullo saabu a weyɗiɗe tengaɗe men tati. Jarama. Donc ɗum wonno yewrere nde. Donc yewrere nde alhamdulillahi rabbil alamina min keeɓi hen ɓeɗo mawɓe fulɓe han gari men hen wallirade ɓe ganduɗa